bange Allah mi dogoyi kisno ya minta min gula anniya dai mi don toro famda sembe jo se toro inde maada mi faidoro hisnu men julki ya wula woɓɓe njula e tasboya woɓɓe soda e soroya woɓɓe tefa jawdi moftoya amma na julde bo wala Koode Radio International waddanta on taskara faamu diina maɗa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, ummatore julɓe heɗitotoɓe taskaraji Koode Radio International e gonɗon fu e gonanɗon fu ne gontirɗon fu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Miɗo welano en kayruji duniyaru e lahira. Taskaraji jawtiɗi laatake e ɗon garana en mana naneteɗi tan. So jomirawo muwi taskaraji gonɗi yeso ɗo garana en e dow taskaraji laareteɗi naneteɗi. Accu taskara andu diina maɗa fuɗɗa iga ersese mana iga fuɗɗama tonno en jangini no jande feere feere en gaddi ko ɓuri handuki fu mbi'en e nder ko larani bano shani diina meɗen. En noddi en kooli en tindini en pooɗi noppi en kolli ko handi sappeki fu e nder ko darani bano diina meɗen. Accu taskara faamu diina maɗa hota mo hewa iga les fuɗɗira iga andal anduki jomirawo malli bo mbi'en jomiraɗo e ɗemgal fulɓe woɓɓe ko bo mbi'en geno kanko woni jomirawo. Ngam ma faren yeeso nde laati waylitaki tafarle zamanu kolli wiigo en mbawa e waɗuki taskaraji ɗin e laareteɗi naneteɗi wona naneteɗi tan. Ummatore miɗon salminanu on, miɗon weltano en kayruji, miɗon ñagano en geno moƴƴo e dow o feshinana en gurdanji meɗen, o helano en ko kulten fuu, o waddana en mboɗi e ɗum woni fu e nder moƴƴe maako. Keɗitotoɗo taskaraji Koode Radio International, to yejjita e taskaraji goɗɗake jarino har ko darani bano nder julde, amma bane mbimi ɓawo accu nguyten iga aram kam fuɗɗiren nde bane mo yayal ɓurɗo biwi ilam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa rabba min al marbubi wa anna lil kalqi ilahan wahidan laysa lahu fi kalqihi mu'anida. Ngol hangol woni arandewol wonɗon anduki jomirawo, anda tawhid, anduki jomirawo. So a anda jomirawo noye ndeyirta dewal ma noye latoto to laatake anda jomirawo, moye ndewatata anda jomirawo. Woɓɓe koori anduki jomirawo ɗum hunde goɗɗum ko laati bano fina tawa, mana julɗo fu andi Allah. To non kam dañaɗo julɗo ɓi julɓe fu tawa ɗum nodda inde jomirawo ɗum wi'a Allah, ɗum wi'a jomirawo cuuɗi maɓɓe, kanko bo tampata wiki jomirawo. Ngam na mo wodi noppi mo wodi noppi o wodi honduko, noppi maako nani honduko maako bo wolway, amma to hunde woni kanjum woni waru wi'umin moye woni jomirawo mo ɗum wi'ata o. Allah on noye ɗum andirta mo, an noye andirɗa mo, andal maɗa e maako ne woni e an kempe andal maɗa noye dariɗa e toye dariɗa e dow anduki jomirawo. A andirimo bana andal gite darki gite maɗa gimona,
a andirimo no kine maɗa lumnake nanimo na? A andirimo ɗemgal maɗa mettake nanimo na? A andirimo ɓandu maɗa jungo ma moyti nanimo na? Ko a andirimo hakkilo maɗa? ɗi kanji wonte ƴamal meɗen. Laataki wiigo jomirawo andirtake gite, jomirawo andirtake kine, jomirawo andirtake ɗemgal, jomirawo andirtake moyte nane, jomirawo ɗon andire hakkilo. Ngam ma wodi kiitaji kendeteɗi kiitaji tati. Wodi hukumu shar'i, kiita shari'a. Jomirawo wi'i, annabojo mako nulaɗo mako sallallahu alaihi wasallam wi'i, malla bo modibɓe faami wiigo jomirawo wi'i, ko bo modibɓe anditi wiigo ma'ana nulaɗo mako wi'i. To ɗi hanji wonte ma'ana ko ɗum famata e dow ma'ana andal jomirawo. Kamma non andal jomirawo wona ɗum andira mo noppi, wona ɗum andira mo gite, wona ɗum andira mo kine. Jomirawo e andire hakkilo. Hakkilo hango famanta neɗɗo jomirawo heɓta mo, anda hanko wonte kanduɗo reweki, hanko wonte deweteɗo, kanko wonte maro, kanko woni jeyɗo. En gadday ate ɓurɗe handuki ne ɗum andirta jomirawo e ma'ana e ko darani andal meɗen e nder tawhidu meɗen. Tawhidiji wodi leccule fere fere. Aran to ɗum andine tawhid goti ɗinki jomirawo, malli bo mbiyen e nder caltuka ɗemgal non tan, gotinki kuje goɗɗum daga nder kujeji goɗɗi ɗuɗɗi, kanjum woni tawhidu. Wahhattu shay'a min al ashiya, mi herɗini hunde wonde woore e nder kujeji ɗuɗɗi, hanjum woni tawhid. Ngam ma non ɗo to en laari wodi kujeji deweteɗi fere fere. Woɓɓe ɗon ndewa naange, woɓɓe ɗon ndewa malaikaɓe, woɓɓe ɗon ndewa ginnaji, woɓɓe ɗon ndewa lekko, woɓɓe ɗon ndewa annabi Isa alayhi salam, woɓɓe bo ɗon ndewa giɗaɗi ɓerde muɗum. Moye handi reweki? Kanko woni jomirawo al ahadu samad, lam yalid wa lam yulad. Kanko jomirawo oni goto mo ɗum farata haajeji fu faaki e muɗum. Mo kanko woni kumtano en haajeji, kanko woni deweteɗo meɗen. Kanko bo o rimayi o rimaka, ma'ana o danyayi o danyaka. Ngam ma non kanko wonte kanduɗo ma'ana ndewe. Wona ndewen legga, wona ndewen malaikaɓe, wona ndewen bo ginnaji, wona bo ndewen kujeji goɗɗi ɗi leɓayi ndewen fu. Jomirawo ɓangiɗo ceniɗo kanko handi ndewen, kanko wonte maro meɗen, kanko woni taguɗo en, hanko wonte kokkowo en, hanko wonte bo coyno en, kanko wonte fofino en, kanko wonte mayno en, kanko wonte kokkowo en, kanko wonte kaɗowo en, kanko woni ɓangowo darajaji men, kanko woni lestinowo darajaji, kanduɗo lestineki darajaji. Keɓɗo fu kanko hokki ɗum, denduɗo fu kanko lellini ɗum, keɓɗo fu kanko heɓni ɗum, jaaruɗo e yaari fu kanko yaari ɗum e yaari, lestuɗo halki majji fu hanko wonte majjindo ɗum. Ngam ma wala goɗɗum e jungo goɗɗo sona jungo mako kanko, hanko wonte gaɗowo ne yiɗi fu, ko muyi fu hanjum woni ko waɗata. Taskaraji meɗen garoji yeso ɗo ɗi fu maji ɗi ndara ko nder darani mana anduki jomirawo on. Aranni anden taw wodi daranɗe juldanku joyi. Daranɗe juldanku joyi ɗe kanje woni: arandewol anduki jomirawo on, ɗiɗaɓol bo julde, tataɓol bo sumaye, nayaɓol bo ittuki zakka, joyaɓol bo hijjore. En ngara e dow waɗuki wangaranji fere fere e dow ko larani bana ɗin joyi, bane fuɗɗirɗen e dow tawhidu
amma hande kam wakkatire nde koshanaɗen waddi hoore ɓe tana ardiɓe en e dow Koode radio international dariɓe taskaraji ɓin jotti on hoorejo dow ɗon usmanu cheikh usman nden e bana dariɓe ardiɗo suudu nun gonɗo e abuja mala umar aliyu nden e huwonoɓe Koode radio international ɓe fuu maɓɓe gotol alaka darnde maɓɓe taskara ɗum wari ha moɗon mbiyami wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah hoda en e taskara goɗɗum feere.